o sah ya dono hoddima ya dono bandiram ma ya dono leñol makko e ɗum noon vraiment hasidagal kam oɗon gandi hay yimoɓe haaloɓe kaali donc hasidagal moƴƴani taw noon neɗɗo haalpulaare mbi poti fof poti basal ɓuri bonde taw noon neɗɗo so tawi Allah walli ɗum selli hisi dañi gandal dañi jawdi tan ma an hoore ma arsuku ma ari hen hay so yiɗi a hokkudema ma so arsuku ma ari hen ala ko joomum wawi hen so joomum woni lamɗo kadi hay so yiɗina moƴƴere so tawi Allah newnanima e dañde laamu e ma hen to ala ko wawi hen ɗum kay taginne ko neɗɗo poɗɗa tan ko yiɗan ɗum jam par ce que jammo so ari wona e makko tan haada kono noon so basal ngal ari so dañani sa renaki an hoore ma wawi tampere am wawi arde ma ligganɗama walla nafama walla mbaɗama goɗɗum ɗum noon yo Allah fewnu en so tawi won ko feewi hen koto Allah ummi so tawi won ko woni hen koto meɗen Aboubacry Poulare gonduɗo e koɓɓillo Allah jarama on jarama salminimi joni eyyi denɗi Aboubacry an min calminima ko ɗo ma ɗo min dartinirta oɗo ngol ɗo lefol emin mbima kadi a jarama adiɓe ɓene e wattiniɓe foof e wonɓe hakkude foof mbiɗi men jarama e ɗiɗo leppi ɗiɗi tuppaɗi min calmini on min juurima on kadi emin belti eko kalluno ko goto moon fof yo Allah yoɓ ɗum barke o moƴƴere nde e gandal ngal itti rokki leñol ngol ɗum noon tan min calmini on min juurima on so Allah jaaɓi ma en garto e leppi goɗɗi garoji so Allah jaaɓi inchallah taala jarama on feewi salminago ko yewtere nde radio Kokoriko ko waɗanto on yontere kala e oɗo saaha salminago ko yewtere nde radio Kokoriko ko waɗanto on yontere kala e oɗo saaha